to min goni wato wangarde de mawde de den diga ton jon kan garumi jokkoymi dañoɓe an babiraɓe an ha leydi caccu ko woɓɓe mbiyata sa to mawnumi amma ɗum hayɗinto fulɓe tema seɗɗa to mi mbi ɗum kay min de mi afo baba am ɓe jaɓayno mi janga ɓe jaɓa mi yaha jangidde boko min mi dura mi rema mi rona ɓe mi dura mi rema mi rona ɓe nonne gaɗiɗa fa ko keɓɗa cottiɗa amma ñande wonde kay wato min kam jande nde jande boko nde latani kam no hunde to a andi motiya wodi motiya e jumuri to ɗon daru mi mbimi ay hani kam min nde genɗan ami janga nde min ori min dilli e woɓɓe leydi sa'u ɗon wato miya leydi caccuɗon mbimi sukaɓe ɓen on nani hande min kam mi jangoy mi yoppan sawru fulɓe mi acca nayi min kam mi jaha mi janga mi jogo bikki ya ko bindirgol non waɗumi tariha jukka noon amma ɗon mi wudditata kam nde jami toon mbimi garmi jimi directeur mbimi directeur mi yiɗi mi janga wakkati muɗum ɓe tewtano ɓiɓɓe fulɓe ɓe jaha ɓe janga ɓe riwaɓe ɓe yaha ɓe suuɗaɓe nokku babiraɓe suuɗaɓe doggiraɓe ɗum ɓe mbiyata dans les années 1970 donc pullo jiɗa jande goɗɗo jiɗa ɓiɗɗo mum janga to wana saliɗo juuɗe malla oɗo wala hakkillo ɓe mbiya oɗon tan ɓe hokkamo tan to o halki o halka a faami hina to noon jahirmi jande min kan min jahani hoore am nde jahanmi hoore am babiraɓe an jaɓani mi janga ɓe mbi ɗu jonkay min kam mi naalaɗo ko tawinmi fuu dow hoore am no waɗumi jangirmi hay min andi no waɗimi to mi halki jam to mi daɗi jam amma yettore Allah mi halkay hande to babiraɓen du ɓe tuubi haala kay haala haya min narri ɓe paamino jande boko wona laawo yaago jahannama ngam noon ɓe miiluno to pullo jangi jangde boko jonkan kanko kan o nangi walla o naɓi laawol yaago jahannama na ɗum kanu nden ɓe miilino ɗum to neɗɗo jangi hono ko mbiɗa ɗo to pullo jangi o wudinan na bo o woppan tawangal makko na ɓeya al aada makko ko fini o tawi e neesu makko fuu o woppan wano ɗum laataki diga ɗum min jangumi ɗon walli kam faami jogi jande nde faa ɗum wooɗi mi jogi al aada ka e tawangal fulɓe faa wooɗi a faami hina to joni kay e dow ko laati ngam majjum num kolluɗa du e dow tawangal ɗon no ɗum on welirima ko kolla fa hannde o gonga babira e meɗen ɓen woofi gaɗɗa jande maɗa e detiruji hannde gonɗa waɗa kawle dow lawol tawangal a laati bo fa hannde jimo gam to wiyama haala ballol fuu en anni ballol e jimon noon on laatori e dow ko laati pulakum to hooɗi sanne men jetti an e garki illa danogal e télévision ɗo to en jokkam e dow filla meɗen hina non amma a andi mi timminay haala kan to jonka de jangumi ɗon leydi sasau jami sawro na cawru diga toon keɓumi pondon an warumi lycée Mathieu Bouquet diga lycée Mathieu Bouquet Allah waɗi sa an jami leydi Nigeria jangumi toon anglais gam mi jiɗi anglais fa ɓuuri to diga toon noon joni kay jahagal e golle e journalisme yaari kam leydi Cameroun waɗumi duuɓi 6 o toon diga toon jonka en jokkumi yaago Mali ɗum ɓe noddidi kan gollimi duuɓi 6 amma fadde majjum ɓe noddidi kan leydi Tubaku to ɓe mbiyata Denmark waɗumi toon wakkati goɗɗum miɗo jangina ɓiɓɓe daneɓe a jangina ɓe mi jangina ɓe ay to pullo iwi diga leydi Goro yaha jangina Tubaku ayna nasara en ɗum kay ayno sa'a mawka noon diga toon kadi en gartumi ɓe noddidi kan leydi Norvège koyɗe ɗuɗɗe miɗo ekkitina ɓe miɗo jangira ɓe haala tawangal fulɓe haala tawangal Afrika haala jimi haala ɗum fumando ko nandi ɗo to diga toon jonkay gaɗumi kadi jande wonde nde ɓe mbiyata
ingénieur des arts et culture leydi Mali Paris 8 université Paris 8 to keɓumi ɗon diplôme majjum ko ɓeyata master 2 to fadde joni kay Allah maɓɓiti walla ɓe udditi bafal damgal gongal jami Amérique kadi waɗumi master 2 de gestion des arts et culture wato haala tawangal yimɓe fu wona fulɓe joni kay yimɓe fu joni kay